ثم قال رحمه الله: كذاك من فعل وحرف وجد، وجاء من اسم وحرف جند. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم قال المؤلف رحمه الله: كذاك من فعل وحرف وجدا، وجاء من اسم وحرف في النداء. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juuli e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juuli e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifi ɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O fuɗɗanno en senndugol haala kan, haala ko pecce jelu. Haala kan ko honɗum mooɓindirtee wi'ee ɗum ɗo ko haala, woni konngol. O wi'ee haala ko ka mooɓindirtee wi'ee ɗum ɗo woni haala, ko si ko inɗe ɗiɗi, maa innde e gollal. Si ɗi haala, si tawi inɗe ɗiɗi, Zeydun, a wi Zeydun qaa'imun, Zeyd no dari. Alkitaabu mufiidun, deftere nde no nafa. Woni haala, mubtada e khabar. Ko non maa ɗum ismun wa fi'lun. Qaama Muhammadun, Muhammadu immike. Zahara alhaqqu, goonga kan feeñi. Ɗum ɗo woni haala timmuka. Yalli non haala kan no waawi wonde hara ko harfeere tun e innde, ma harfeere tun e gollal. O wi ɗo, thumma qala rahimahullah, kadhaka min fi'lin wa harfin wujida. O wi ko non kadi, yani, alkalamu yujadu murakkaban min fi'lin wa harfin. O wi haala no heɓo hara ko gollal e harfeere. So anndi jooni, ma qaama Muhammadun, aw ma qaama, laysa qaama, laysa dhahaba, la raja'a. Yalli ɗum no haray ko konta ko haala, tawa kadi ko harfeere e gollal. Kanko ɗon o wiiri non hii, kono ko ɓuri sellude kon, ismu no soomi nder ton. Harfeere tun e gollal wonata jumla, wonta haala, sina hara ko jaabagol lanndiiɗo. E wi jaabagol lanndiiɗo, jaabiiɗo no waawi wowlude harfeere tun, hara woni haala. Kono ko takdir no ton, lanndal ngal no fillita ka jaabawol. So a wi, "Hal ra'ayta Muhammadan?" A wi, "La." Maana, "La, ma ra'aytu Muhammadan." A yi Muhammadu? O'o. Oɗo o'o, la, ko harf. Kono woni haala. Sawna afada almustami'a. Afadahu wa askatahu. Sabu na ko en wi'i ko wiyete haala nafuka, ko tawata yewtaaɗo on, ɗum ɗon yonii mo, ɗum ɗon no waawi mo deƴƴinde fanka, o lannditata ko goɗɗum go yeeso to. So a wi, "Ra'ayta Muhammadan?" A yi Muhammad? O wi, "La." O woya. Haala lanni ɗon timmi. Kono ɓe inni, ɓe wi, "As-su'alu mu'adun fil jawabi." Lanndal ngal no fillita ka jaabawol. Ko ɗon si goɗɗo inni, "Hal tallaqta zawjataka?" A wi, "Na'am." A acciti ɓeyngu ma? Hiihi. On hiihi ɗon woni cergal. Maana hiihi, hiihi, "Tallaqtu zawjati." Ko ɗum woni nder ton. O wi ɗo, "Kadhaka min fi'lin wa harfin wujida." Ko non kadi o wi haala heɓori, gollal ngal tun e harfeere. O wi, "Wa jaa min ismin wa harfin fin nida." O wi kan noddaandu, noddugol, ari ɗon haala, tawa ko ka mooɓindira ko innde, kañum e harfeere. Ya Muhammad. Ya, harfu nida. Muhammad ko ism. Tawi hay so ɗon tun no yona, "Ya Muhammad." Si goɗɗo innama to, "Ya Muhammad." Hara yewtaɗo on, ɗum ɗon tun gaynanimo ka o fanka, ɗum ɗon tun gaynaali. Muallif on ɗo, haala makko kan no hato jini e waɗna en sharhu maana ko faandi ɗo ko sina ɗum, ko annda kon, ka nahwu, ka ɓe nahwu ɓen wo, yimɓe luga ɓen wo, ka yimɓe usulu ɓen wo, haray, harfere nden tun, si wona ara ko jaabagol goɗɗo landiɗo, ɗum ɗon tun yonnata jumla mufida. Wi qawlu rahimahullah ka sharih, waɗɗo sharh ngo winni konngol makko ngol, yo Allah yurmin mo, kadhaka, ko wano non kadi, yani, min al kalam, ma rukiba min fi'lin wa harfin wujida. O wi haala heɓike, tawa ko gollal e harfeere woni ko e hiɓɓindira woni haala. Yani, o wi ko faani ɗo, anna al kalama yujadu min fi'lin wa harf. Wa dalilu ala dhalika, o wi ko tindinta ɗum ɗon, annaka yumkinu an taqul, o wi no newi an ka wiyata joni ma qama. O immaaki, ma o ko harfu nafi. Qama fi'lu madi, mabni ala al fath. Kono fa'il no nder ɗon, taqdiruhu huwa, aw lam yaqum, lam on ko harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yaqum ko fi'lu mudari, majzumun bi lam. Ɗon ɗon kadi fa'il no ɗon, damir mustatir, jawazan taqdiru huwa. O wi ɗo wata timmul fa'idatu, fa'ida on timma, yani nafoore nden timma. En wi, wigol nafoore timmi e haala, ko tawata yewtaɗo on faami ko honno yewtuɗo on faandi. Si tawi tun yewtaɗo on, no woodi ko heddi, o wawali andude maana ko honɗum yewtuɗo on faala, haɗay ka telen tarkib ɓe innay ɗo ko jumla gayru mufida, ɓe innay kalamu gayru mufid. Sa wi, "In jaa Muhammadu," si Muhammadu ari, kalamu gayru mufid, fayida timmuɗo heɓaki ɗo. Si Muhammadu ari, ihi. Sa fanki ɗon tun, o inna, karama koyen, si o ari, ko honɗum watta? Ukrimhu, teddinay mo. A waɗa wara e gasi. "In jaa Muhammadun ukrimhu." O wi, "Walakin hadha laysa bi sahih," o wi kon ɗum ɗo sella. "Fala yumkinu an yujada kalamun min fi'lin wa harfin," newata ko nde haala heɓoto, tawa ko ka heɓi, ko moɓindira woni haala kan, ko gollal e harfeere. "Li anna aqalla ma yatarakkab minhu al-kalamu ismani aw ismun wa fi'lun." Sabu ko ɓuri fandude ko haala kan moɓindirta e muɗum ko inde ɗiɗi, ma inde e harfeere, ma inde e gollal. "Wal harfu laysa lahu ma'nan fi nafsihi." Harfeere kañum ala ma'na e hoore muɗum. "Bal ma'nahu min ghayrihi." Ma'na harfeere kañum ko heɓoto ko si bakindirama e goɗɗum go. Harfeere tum, sa wi ila, ala, Fii. Hein? Min. Ka. La. Haray nafoore heɓaaki. Kono aray e nokkeeli goo haala, si tawi harfeere araali toon, marsata. Safare jooni Muhammad no ka nder suudu, sawi Muhammadu Albayti. Ɗo haray sinara ko haala Arabu Bangladesh on haray marsata. Ɗon be harfeere nden ara, harfeere nden wawata timmintinde mana on, kono harfeere nden tun kayre tun nde gaynata e hunde. Al harfu wahdahu la yufidu mana. So a wini joni, Muhammadu fil bayti, fi. Ɗo harfeere nden nde heɓina, Muhammadu no ka nder, Muhammadu no ka, ka on woni harfeere, no ka suudu. Al usfuru fawqa shajarati. Sondu ndun no ka hoore leggal. Ɓe ni harfeere kañum wawata en kañum tun wona feere wawi naftorde, ɓe heɓen ɗo ma'ana naftoren harfeere nden. Ko ɓe nde bakora, nde bakkodira e goɗɗum goo. Fa iza quddira anna al harfa qarana isman lam tatimma al jumla, fa iza quddira anna al harfa qarana isman lam tatimma al jumla. Sen hoddiri kadi wonde nde harfeere ko nde bakodiri e muɗum ko inde tun, hara e jumla on timmali. Law qulta inna Zaydan. Sa wi joni, tabiti wonde Zayd. Lam tatimma al jumla, hara e jumla on timmali. Ha Zaydu. Ɗon haray no woodi ko manki. Inna Zaydan karimun. Zaydu dey ko tedduɗo. Ani inde tun e harfeere wootere. Inde wootere, harfeere wootere, la yufidu jumlatan. O wi, "Walaw qulta inna Zaydan ma tammatil jumlatu, fala yumkin an yatarakkaba al kalamu abadan min fi'lin wa harfin." Wa amma al mithalu alladhi istadallu bihi fa innahu murakkabun min ismin wa harfin wa fi'lin. Amma o misal mo ɓe addi ɗo, mo wiɗen ɗo joni, ma qama, ma ɗum lam yaqum, o misal ɗo haala kan ɗon no moɓodiri e inde, e harfeere, e gollal. Pijji tati moɓodiri ɗon. Al harfu huwa ma, aw lam. Wal fi'lu huwa qama, aw yaqum. Wal ismu huwa damiru al mustatir fil fi'lain. Taqdiru huwa. Ko wiɗen kon, sa inni ma qama, o immaki. Andi o no ton, o immaki. Sa yi tun immaki. Immaki. Andi ɗon ko jumla manfiya. Ko riwa. Immaki. Eh? Honɗum woni immaki? Ma ko hombo woni immaki? No ɗon ko soomi. Idan, sa wi tu ma qama, yani ma qama, ay huwa. Idan ɗon misal on wawa gollitirede ka ɓe addi misal on ɗon no wopodiri. Ko ɓe taroyi wo, ko ɓe taroyi ko yo argol ha wonde haala kan ka Arabu. Ka Arabu ɓen. Anda de e haalaji goɗɗi goo. Ka Arabu ɓe, haala si tawi ka wonay timmuka, tawa yewtaɗo on naftoray ko yewta kon. Yewtere nden, o faamay ko yewtuɗo on faandi kon. Ko be wona inɗe ɗiɗi, ma inde e gollal. No wawi harfere natora nder ton. Kono wata wonde tun gollal e harfere, ma inde wotere e harfere, ma harfere nden tun. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. Wa qawluhu rahimahullah, "Wa jaa min ismin wa harfin fin nida." Yani anna al-kalama yatarakkabu min ismin wa harfin, wa daraba mithalan lidhalika bin nida. Fa innaka taqulu, "Ya Zaidu," wa yatimmu al-kalam, walakinna naqulu lahu, "Hadha aidan ghayru sahih." Wiɗo kanko muallif on o inni, no ara kadi haala, no ara, hara ko ka moɓondiri, ko harfeere e innde. Kono o wi ɗum ɗon ko wonata ka noddugol. Anndi ka Arabu ɓe jogii toon dambugal ɓe inna babu nida, dambugal fii noddugol. Honno noddirta, honno pooɗirta anndi goɗɗo telen maaɗa. Yo woɗɗondiri. Si tawi har jooni mo hucci, ko noddugol mo. Hee ko an? O si tawi anndaa mo ne, Muhammad. No mari nooneeji no noddirte. Imma karfeeje wallinaade fii noddugol ngol. Ya, e aya, a. No fii a, a Muhammad. A, ko harfu nida. Wano ya, ya Muhammadu. Ko ɗum enen ko ngal, on ɗon ɓurɗen anndude. Ya Aliyu, ya Muhammad, ya Umar, ya Rajul. Kono ɓe wiya a, a Muhammad, a Aliyu. No hiɓɓindire kadi, aya, aya Muhammad, aya Ali. Ɗon no waɗa noddan. No waawi noddan ɗum hara a addaali harfeere fes. Muhammadu, Aliyu. Enen heewa wi'go, hey, ko an, ko an yo kaarijo, ko an, ko an yo kaarijo, ko an. Hey, ko an. E wata jooni, kaari. Kono ko ka hito, sa yi tun, kaari, Muhammadu. Muhammadu, ni tun, e oɗo uslub, wona noddaɗo. Muhammadu! Ɗo ko noddaandu. O wi ɗo kanko ka noddaandu, ka haala Arab, noddugol goɗɗo e haala no heɓo hara ko innde nden tun e harfeere. O wi, yani anna al kalama yatarakkabu min ismin wa harfin. Wa daraba mithalan li dhalika bin nida, ka noddaandu. Fa innaka taqul, o wi ɗa wiya, ya Zaydu, ko an yo Zayd. Wa yatimul kalam, o wi haala kan, wi e ɗo ka timmi. Walakinna naqulu lahu hadha aidan ghayru sahih. E wi ay kadi ɗum ɗo kadi fa inna ko sel. Li anna ya, oɗo harfu, li anna ya sabu ya on harfu nida'in, wan nida'u yatadammanu ma'ana du'a. O wi noddaandu no mooɓondiri nder ton ma'ana e noddugol, toragol. Fa idha qulta ya Zaidu, fa ka'annama taqulu ad'u Zaidan. Ya Zaidu, ma'ana mum net net ko ad'u Zaidan. Ɗo woni fi'il e fa'il e maf'ulun bihi. Fa ya, o ɗo ya, harfere ya, fil waqi harfun, lakinnaha na'ibatun manaba jumlatin. O ɗo ya tigi tigi ko harfere. Kono ko inde représente jumla. Nde représente e buy jumla, li anna al fi'la ad'u fihi damirun mustatirun taqdiruhu ana. Wa alayhi fala yumkinu an yatakawwana al kalamu la min ismin wa harfin wa la min fi'lin wa harfin. Khulasa on, haala ka Arabu wawata mooɓindireede tawa ko woni e haala kan ɗon ko innde e harfeere tun, maa ɗum ko harfeere e gollal. Tawa ko ɗiɗo ɗiɗi tun, ɗum ɗon wonata haala ka Arabu. Hay si a yi'i goɗɗum ko feeñi kon, ko non wa'i, kono no woodi ko soomi nder ton. Wano wi'e no, "Ya Zaidu." Ko an yo Zaidu. Naam, ɗo o fewtay tun. Naam. O faami ko honɗum faalaɗa. A nodday mo woni. O wi, "Wa hadha alladhi dhakartuhu huwa alladhi harrarahu an-nahwiyyun wa hum a'lamu min ahli usuli al-fiqh fima yata'allaqu bil lughati al-arabiyyati." O wi ko o janti ɗo, o wi ko ɗum ɗo yimɓe nahawu ɓen waɗi tahrir. Tahrir ko ɗaɓɓutugol hunde haa wi awa ko ɗum ɗo nani. Siiwi, ko ɗum ɗo ɓe siiwi haa ɓe yaltintinni e ko laaɓi kon pos. O wi kamɓe yimɓe nahawu ɓen, ko kamɓe ɓuri anndude fi haala Arabu kan tigi tigi e de yimɓe usulul fiqh ɓen. Waɗi ko ɗum ɗon kamɓe ko fannu maɓɓe, kamɓe ko ɗon tun ɓe jokki goy. Kamɓe ko haala kan. Ɓe alaa goɗɗum ngoo si wonaa haala ene. E ɗi konnguɗi, ko honno ɗi masirte? E ɗi konnguɗi, ko honno karfe ngol konngol ɗo, ko honno karfe maggol on mooɓindirte? Si tawi ittete, sansinirte zamanuuji ɗin, itte ko feƴƴuno, watte ko fewndi, e ko aroyta ka yewtere. Wa yewte jooni ara ko fillitagol ko feƴƴuno ɓaawo, ɗum wi almaadi. Ɗawa ittugol ɗum ka woni maadi ɗon artira, hara ko wiigol ko fewnɗo no wadde, ma waɗoyey. Si tawi zamanu on ko hunden ka nde waɗi ɗon, wowlugol hunden ka nde waɗi ɗon, si zamanu on sansi, karfeje konngol ɗin kadi sansay. Sa inni daraba, o piyino, daraba, o piyino. No ɗum ɗon wowlirte noon, konnguɗi ɗin, on gol konngol ɗon, karfeje ɗen. E si tawi ka wiigol himo piyude, ma o piyoyaymo, woɗay karfeje ɗen ko sanse. Wiyata si tawi ko ɗo finda yadribu, himo piyde mo fewn ɗo ni. O piyoyaymo dey, sayadribuhu. O piyoyaymo. Yadribu, himo piyde mo. Sa yadribuhu. A ɓeyda ɗon sin. Joni kamɓe nahwiyankoɓe ɓen ko ɗum ɗo ɓe hittini. Tentini harfere sakkitinde nden ko honno nde masirte. Ko fi honno fayda nahawu, ɓe kamɓe ɓe ɓuri wattande yila janngude harfere sakkitinde nden e konngol ngol ko honno nde masirte, sabu ko ɗum ɗon ɓuri ko ɗon yawata change-ude. Ko goonga ka hakkunde ma ka fuɗɗoode harfere fuɗɗorde nden ma hakkundere nden, ma karfe wonde hakkunde ɗen siko ɗe buyi, no waawi change-ude, kono ko ton ɓuri fanɗude. Kadi ko yimɓe ɓen faljata ton ko ɗuuɗa wa harfere sakkitinde nden. Harfere sakkitinde nden ko variayde, moƴƴi non, changeayde. Ɗum ɗon no jeya e ko ɓuri sattinde wowlugol haala Arab. Ɓay jooni nde, nden harfere sakkitinde, no ara jooni ara ko poccal wonta e hoore mayre, masal dow. Goɗɗum aroya changement, aroya ɓaawo tun, wontoya tural. Ma wontoya kowal. Ma wonta masal ley. Siko inde ɗen no jaɓa, harfere sakkitin no jaɓa tureede, no jaɓa focceede ni poccal dow, no jaɓa masal ley. Ko woni jaɓatawo ko kowal. So wi jooni Muhammadun. Muhammadun no jaɓa wiide Muhammadun, no jaɓa Muhammadan, no jaɓa Muhammadin. Ko woni jaɓatawo ko Muhammad, ɗum ɗon abadan. Fi'il on kadi, gollal ngal kañum kadi no jaɓa tural ngal, no jaɓa poccal ngal, no jaɓa kowal ngal, ko woni jaɓata masal ley. A yoni yadhhabu, jaɓi tural ngal. Lan yadhhaba, jaɓi poccal ngal dow. Lam yadhhab, jaɓi kowal ngal. Kono yadhhabi, oya, ɗon jaɓata. Si tawi a wi joni, lam yadhhabi talibu. Ni windita, lam yadhhabi talibu. Karama koye ngo innuno men fi'il on, gollal ngal kañum jaɓata masal ley. Ɗo noon yadhhabi, yadhhabu, yadhhab ko fi'il mudari. Joni noon ko fi on ɗum ɗo masirama ley. E nan ɗum ɗo ko luɓal. Ko luɓa. O ɗo kasra, bi on ɗo, he, o naɗo o jeya, ko janano ni. Mara nationalité ɗon few. Ko adda ɗon ko ƴanngal, ɓay sukun ari yeeso, sukun ari ɗo, sukunji ɗiɗi, kowe ɗiɗi ardi. At-talib on alif ɗon ko kowal. Yadhhab on ba on ko kowal. Woni kowe ɗiɗi ardondiri. Ɗum ɗon ka Arabu wata ko wowlade. Joni noon, kowal aranal ngal ka ba, ittuɗen ngal ɗon, wiɗen an wonu ɗo taw. Min marima ɗo. Ko an jeyi ɗo goy, kono ɗo accu ɗaɓɓen ɗo no feƴƴiniren, no kaafiniren. Accu adden ba on ɗo, ko kanko wawi en feƴƴinande ɗo, ɗo ko transition. Waɗa en ɗo feƴƴa. Transition wona ko ɗuman ni. Adduɗen ɗon ba fii no daɗiren hiɓɓindirgol kowe ɗiɗi ko gasta ko hiɓɓindirde kon. Haa jooni, idan qaida on no heddi, wonde fi'lu on kañum jaɓata masireede nde. Ko ɗo o addi min telenka ɓe nahawu ɓen, ani nahawiyankoɓe ɓen, o wiyaali ɗo sarfuyankoɓe ɓen. O wi nahawiyankoɓe, fayda kala nahawiyankojo fof ko sarfuyankojo. Ɗi, ko ɓaawo si, ani si lekki kin ki juuti haa calɗi ɗin ɗuuɗay. Si tawi ki juutaali no gasa ko calɗi ɗin tun ki watta. Ko ɓayi gannde ɗen ɗuuɗoyi, ɓe sortoy ton non ko wiyetee sarf ɗum ɗon kadi. Woɓɓe goo kañum kadi inni jooni menen, ɓay onon ɓe nahu ɓen on ƴetti harfere sakkitiinde nden. O reglani en ɗum ɗon, ko hono nden ɗon masirte, ko honɗum watta haa changement waɗa e mayre, haa men waawi jooni wowlude men inna jaa Muhammadun, wa ra'aytu Muhammadan, wa marartu bi Muhammadin. Alhamdulillahi, ɗon o reglani en. Jooni menen kadi men faala ndaarande en biniyatul kalima. Konngol ngol tigi ko honno ngol mahirte, jooni no waawi e nder ka maadi konngol ngol karfeeje goo ɗe varia, ɗe change, tawa ko waaw wonno wontoya alif, ma wonta ya. Menen accu, menen kadi men ndaarana en ɗon, men reglana en ɗum ɗon. Jooni so a inni qaala, si a addude mudaari, wiyata ko yaqulu. Ko honto o qaala? On alif wonno ɗon, ko honto o wonti ka yaqulu? En yaali mo ɗon. Te ko fof ko bindere wootere. Ɓe inni kamɓe ɗo, so a wi qaala, ko sabu honɗum on alif wonani ɗon? Ko pooɗire fatha on. Ko fatha e alif woni nene gooto, hay sina baaba gooto. So a wi yaqulu, aslu on woni yaqu, yaqu wulu, yaqu wulu. Jooni, waawu on, o waɗaama damma, o won tural, o ari e makko. Ko adii mo kon, ko kowal. Jooni, no wayi wa si tawi jooni ko kowe ɗiɗi kadi ardondiri. Yaq wulu. Non wonno lasili on. Ɓe inni jooni, ngal kowal wongal ka hoore qaaf, itten ngal. Jooni waaw on wona pooɗirɗo tun, inne yaqu, jooni waɗen ɗa damma. O yaqu wu, wu, on damma wonɗo ka hoore waaw, egginen mo ɗon, sottinen mo, déplacen mo, adden mo ka hoore qaaf. O ara ɗon tun o tawa kowal no ɗon nun yaq. Ko kowal, jeejen kowal ngal, pottinen kowal ngal, adden, ɓe nayi, taharrakatil waawu wa sakana ma qablaha. Fa nuqilat harakatul waawi ila sakin qablaha. Jooni egginen ngal ɗa no, on ɗo wattiri ɗo, on ɗo wattirte ɗum ɗo. Ɗum ɗo, ɗum kono kanko o wi ɗo ko nahwiyankoɓe ɓen. Tanen ka anndugol haala Arab, usuliyankoɓe ɓen, kamɓe ɗo ɓe addi tun dambugal ngal ɗo, ɓeru wippagol. Kono andirten ko wowluɗo on faandi kon. Jooni, on anndi, enen ko e wona ɓe wowlaneede. Yamire wonde, haɗe wonde. Ko hombo woni en e waɗande ɗum? Ko wiyetee khitaaba, ko hombo woni en e ewnaade, wi'a en waɗe ma acce? Ko Allah, ma ɗum nelaaɗo Allah? Jooni noon, ɗin konnguri ɗi ɓe huutori, fii en faamu ɗo jooni, ha, ɗo ko Allah wi'i en waɗ ɗo, ko be feere alaa, si en waɗaali tun haray en foddi e letteede. Maande noon, ɗo, si en waɗii no moƴƴi, en heɓay baraaji, kono si en waɗaali kadi problème alaa, puisque min no mi faamiri noon, ɗo Allah o forsa en. Anndi, anndugol ɗum ɗo no himɓe moƴƴi. Ɓay jooni, si tawii mawɗo ma inni ma ya waɗu huunde, ma ya accu huunde, fii ya waɗu ko ɓe maaki ya waɗu kon, ma ya accu ko ɓe haɗu ma kon, ko ɓe annda degré taho, degré konngol ngol. Ma ka yamirgol, tentugol. Jooni si mawɗo ma inni, ko ya yahu nani? Yahu ka ngesa nani? Yahu ka ngesa nani? Yahu ka ngesa nani? Hee! Yahu ka ngesa nani. E so inni, awa yahay ka ngesa. Ɗum sikki maana on no serti. Hein? Maana on no serti. Si goɗɗo inni ma, accu ñaamugol ɗum. So inni, ta ñaamu ɗum nani. Ta ñaamu ɗum nani. Ta ñaamu ɗum dey. Maana on no serti. Ɗo no usulu kamɓe ko ɗum ɗo, ɗum ɗo ɓe woni ɗaɓɓitande. Ko ɗum wasi aroyay ɓe inna ɗum ɗo nde yamirore ɗo hii, ko goonga ko yamirore goy. Kono ɗo yamirɗo on faandaaki ɗo forcé ko be yamiraaɗo on waɗa. Ma ɓe inna ɗum ɗo way ko goonga, hiɗen haɗa ɗum. Kono haɗuɗo en on, o faandanoke haɗugol en wonde wona ye memu few. Ɗum ɗo ko horaire ɗin en tun yen accu ɗon, parce que si en waɗi ɗo haray ɗum gasa lorra hun heɓay en ton seeɗa. Ko ɗo e telen usul on ko ɗum ɗo ɓe woni ɗaɓɓitande en. Ko ɗum waɗi yondinataake ga e anndugol o fannu ɗo. Ko o fannu ɗo woni technique fii anndugol tigi tigi haala waɗɗo sharia on, haala kan ko honno faamota, ko honno ngo ɗaɓɓiri en. No wayi tigi on wani chauffeur jo, kono o waɗino mécanique moƴƴi. O waɗi mécanicien yaaga ko yahata duuɓi 10. Si o ɗo no doginde otowal, e neɗɗo mo tawata kañum janngu tun ko honno volant o yiltirte, ɗo premier ko ni naɓirte, deuxième ko ni, ɗo sa ari ɗo a ferena, sa ari ɗo. Wona ɓe gootum. Ko ni hakkunde neɗɗo faqih ghayru usuli wal usuli, wal usuli al faqih. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kam faamu seeɗa ɗo arsigen kadi gollitirgo o jaɓana ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Naam. Ɗum waɗi ko lanndal ko lanndi fii ñaawoore ko docteur ɓe woni e gollirde ɗiɗo saa'iiji eggingol maniyu gorko on waɗa ka rennga sonnaajo on. Ñaawoore muɗum haray ko ɗum ɗo. Ay, ɓee ɗo lanndi, lanndal ngal yoɓondiraa tawa e darsu men on ɗo. E ɓaawo jooni o médecine développé moƴƴi, yaari yeeso ɗe gannde, ko yowondiri e fii banu Aadama on. Jooni, mi tahakkamul fii jiinaat, wonte jiinaat, ma hormone, hormonat. Ɓe waawi anndude awdi geeƴi neɗɗanke, awdi ndin tigi, tigi, tigi. Nder ndiyan gorko on e ndiyan sonnaajo on, ɓe waawi anndugol, yani, boofo koy koy ka ndiyan sonnaajo on e gil koy koy ka ndiyan gorko on, ɓe waawi anndugol ɗum jogagol doole, tawa no waawi toƴƴude ma hara toƴƴata. Ma, yani, tawa si tawi mooɓindiraama ɗo, suɓaama ɗo, ka ndiyan gorko on, gil koy koy ber nombre, o ɗo nombre, si ɗum ɗo wattaama, e wano koy boofo koy sonnaajo on ɗo, ɗum ɗo no waawi toƴƴaade. Kono si tawi ko gorko on tun ndiyan mum ɗan woni e arde, no gasa beru ko ari ɗon kon nden ɗon yaltande ɗon, gil koy won koy ton koy tun waawata toƴƴaade, parce que hikoy faible, hikoy fanɗi. Waawi anndugol ɗum. Ka ma'amil, yani ka laboratoire ji e télescope ji maɓɓe ɗin, ko ɓe yurnorta kon, ɓe ndaara ko njanɗinta pihoy fanɗu koy haa tawa no yitere ni tun waawata no yiide, kono ɗon no waawi njanɗude haa tawa no waawi anndaade. Ɓe waawi ɗum. Ɓe koddori e Allah. Jooni noon, no woodi de worɓe goo, ɓe tawata, no mini noon ndiyam mum ɗan, si, e yiidande, e yaltande wootere, ber gil koy won koy ɗon koy, koy ɗon tun waawata toƴƴinde. Kono si tawi hiɓɓindiraama ɗan, yaltuɗan ɗo ɗan, ɗan ɗon maraama. Goɗɗan kadi yaltoyi, ɗan ɗon kadi maraama. Goɗɗan kadi yaltoyi, laawi tati masalan. Si gilkoy suɓaama e ɗan ɗo, gilkoy wonɗan e ɗan ɗo, e wonɗan e ɗan ɗo, e wonɗan ɗan ɗo, ɗum ɗon fof si hiɓɓindiraama jooni, haray nombre on ɗon no waawi toƴƴinde. Ɓe yettan noon ɓe waɗa karanga sonnaajo on. No waawi tawa sonnaajo on gilkoy mum koy, boofo koy mum koy no moƴƴi. Kono place on ka woni ɗon, toƴƴataa ɗon. Wiyete mahbal. Place on ka on hino awdi ndin no moƴƴi, kono ɗon ka aawetee ɗon, ɗon gasataa few. Kono jooni koy boofo koy makkoy si ittaama, waɗoyaama nokku goo e place goo, sonnaajo goo, mo tawata kañum place mum on no moƴƴi, tawi no waawi toƴƴaade. Maanaa jooni, fii yo sonnaajo on heɓu, no hatonjini piiji ɗiɗi, tawa no ɗin ɗon no moƴƴi. Boofo koy makko koy tawi koy wuuri. Place ka ɓiɗɗo on wonata ɗon, tawa ɗon kadi no ɓiɗɗo no gasa wonde ɗon, no waawi wonde ɗon hara nawnaare no ɗon, no wuli haa feƴƴiti. Ko arɗo wo sumay. No waawi wonde hara no faaɗi, no waawi wonde hara no jogii toon ellaaji. Ko bee tawa ɗon alaa ella, tawa boofo ko alaa ella, fii si ndiyan gorko ari, hara ko ndiyan kadi ɗan tawata gilkoy mum koy no wuuri, si ari ɗon tun toƴƴoto, place o wona ɗon kadi. Jooni noon, ko sharia, ɗum ɗo fii jooni, anndi no waawi ittugol gilkoy gorko on ɗo, itta boofo koy sonnaajo on ɗo, place wa ɗum e sonnaajo goo, koy toƴƴo. Si awdi ndin heɓike, ka aawetee ɗon heɓike. No waawi itteede ɗon waɗee e nokku goo, harna e sonnaajo, waɗee e biinir no ɓe prépari ko wa'i wa ranga sonnaajo. Ɓe waɗa ɗon, toƴƴo. Wona haa wona fuɗɗo formaade, ɓe ƴetta ɗum noon, ɓe itta ɗon noon, ɓe wattoya e sonnaajo. Suwa ko sonnaajo ka boofo koy koy iwnoo ɗon, maa sonnaajo goɗɗo goo. Si ko sonnaajo ka boofo koy koy iwnoo, ɓe inna ko i'adatu al-laqha ila al-mar'a, al-ma'khudh minha al-bayda, al-buwayda. Maa si ko e sonnaajo goɗɗo goo, ɓe inna ko rahmul musta'ar. Ɓe innay ko, yani ko place luɓaaɗo, ko sonnaajo goo luɓaa. No waawi koy wona ɗon kadi, ɓe waɗoya e on sonnaajo ɗon haa njanɗa wona wa lewru maa lebbi ɗiɗi, ɓe ittoya ɗon, ɓe artira kadi ka wa sonnaajo ga. No waawi continuer ɗon. Jooni ɗo, si tawi ko ndiyan gorko on wona itteede, wattane sonnaajo makko on. Ɗo bil, no fottana, no dagi. Ko waɗi? Ko awdi makko ndin watta e sonnaajo makko on, ko laawol no rewnira non, ko non serti. Ɗa, ko kanko tigi sawru makko ndun o naɓuno, o pompi ton. Ɗo no jooni itta, waɗa nokku goo, pompoya. Fii tun ɓay ittaama e ndiyan ɗan e makko, waɗaama e goɗɗum goo, ɗum ɗon pompoyaama to, ɗum ɗon bonnata, la ta'athira. Ɗon no fottana, no dagi. No fottana, no harmi. E ittoygol ndiyan gorko goo, inna jooni kanko moodi makko o heɓinta, puisque kanko gilkoy makko ko maykoy, ko aqim. No fottana, no harmi ƴettoygol ndiyan gorko goo adda wattana sonnaajo makko on. Ko waɗi? Haray awdi ndi wonaa kanko jeyi, ko fattu. Jooni non, kamɓe portooɓe, kamɓe ɗum na haaju maɓɓe. Sonnaajo on no faalaa heɓude, moodi makko heɓinta, yo ittoy ka itta, o adde watte ɗon, halas kanko heɓu tun ɓiɗɗo. Kamɓe ko harmi ko dagi ɓe anndaa ɗum. Kono Lislaam on kan jaɓaa ɗum non few. Wano woni non dagaaki ka boofo koy ittoye e sonnaajo goo janano. Adde wattane sonnaajo makko on, ndiyam makko ɗan watte ɗon, toƴƴo, wi'e ko ɓiɗɗo makko. Ɗon kadi ko fattu. Heddi masala gooto. Ittugol ndiyam makko ɗan. Itta, ñan jooni mo jogii sonnaaɓe ɗiɗo. O sonnaajo ɗo, kañum place mum on moƴƴa. Boofo koy koy no moƴƴi, kono place on moƴƴa. Est-ce que no sella itta boofo koye sonnaajo on ɗo e ndiyan gorko on naɓa wattanoya siina makko? Ɓay gorko on ɗon, yani gorko on kañum nokkel ɗin no daganii mo. Ɗo no ari yeddondireede si tawi no dagi ma si dagaaki, ko ɓuri sellude kon no dagi. Suwa jooni ko yo naɓe luttoya ton. Ɓay kanko gorko on jooni, so heɓini o ɗo ko ɓiɗɗo makko, so heɓini o ɗo ko ɓiɗɗo makko. Jooni woni jooni ko awdi o ɗo ƴetta, wattida e awdi makko ndin, aawoya e o ɗo. Kanko na problème. Heddi ɗo ko hombo woni neene boobo? Ɓe nayi neneɓe ɗiɗo ala, kono jooni o technologie addani en fayda neneɓe ɗiɗo. Ɗo karama ko ɓe no yeddondiri moƴƴi ka médecine kadi ɓe yeddondiri ko hombo woni nene on. Kono woɓɓe inni ko ɓuri sellude kon, ko mo boofo koy kon itta e mum, jeyɗo boofo koy koy on, ko on woni nene on. Kono andi jooni ko alimentation on e place on ko o to jeyi. Woɓɓe inni no ɓayi tun ko ɗon o janɗi, ko ɗon eni ko ƴiiƴan on ɗan ɗon alimanti mo. Ko on ɗon woni nene on. Kono ko ɓuri sellude kon ko oɗa on nene on. No wayi fayda wasi o muyni, mo heɓi ni, o heɓi haa gayni jonni goɗɗo yo muyni. Ko ɗon ɓuri nande ɓe waɗi qiyas ƴiiƴan ɗan e ɓiraɗan ɗan. Ala kulli haray si ko ɗin alhaaliji ɗon haray no dagi. Kono ɗum ɗo, ka l'islam, islam on no waɗi tahaffudu moƴƴi non. Implantagol, aawugol ɗum ɗo ko waɗi wirtere no e mum. Wirtere no e muɗum haa feƴƴiti. Ɓe wi ɗo, si tawi jooni hara ko sonnaajo woni e waɗande ɗum sonnaajo on. Ko sonnaajo woni jooni, si ndiyan gorko on ittaama, waɗaama nokku go worɓe, tipi ɗum itti, ndiyan gorko on waɗi nokku go. Ɓe jonna noon sonnaajo, docteur jo on sonnaajo ɗon, waɗa insémination on, waɗanoya sonnaajo oya. Tawa on sonnaajo ɗon kadi ko julɗo. Si no woodi. Si woni alaa fes, wona sonnaajo mo wonaa julɗo. Ko si ɗum ɗon ronkike feew, inna jooni a ko docteur jo gorko julɗo. Si ɗum ɗon kadi heɓaaki feew, noon si inna jooni a waray ko docteur jo hay si wonaa o julɗo. Kono, yani wiigol ɗum ko fii heɓugol ɓiɗɗo. Ka majamiul fiqhiya, buy e maɓɓe karamokooɓe kummaluɓe ɓen no yaari wonde si ko wiigol faale ɓiɗɗo tun. Ɓay na wiigol jooni ko fii tana goɗɗo goo, fii o heɓaali ɓiɗɗo hatta o wuura. Wonaa hiwgol wonki, wonaa ittugol nawnaare, ko fii tun heɓugol. Woɓɓe no inni dagataako sabu faale heɓugol tun. Woɓɓe inni non, non, woni alhaaja tunazzalu manzilata darura, ammatan kanat aw khassa. Almuhim, ko ɓuri moƴƴude ɓe muñño ɗon tun, hara ɓe ɗumannaaki. Kono si tawi woni jooni o heɓaali few, jooni mo faala heɓude, tawi ngol laawol ɗo no woodi, haray tawa kadi ko maniyu gorko, moodi makko on de wona e watteede e makko, ɗum haray, kadi ko ɓuri jiccinde ko haray no dagi. Wa billahi tawfiq. Ko fii dameeji ɗin ɗa, ko debbo fettuno maako no, nokku goo no wona takdiruhu jawazan, nokku goo wona takdiruhu wujuban. Wujuban. No nokku ɗi jamaji 13, ko hombo e makko, hombo e hombo wata wonde, jawazan, hombo wonta wujuban. Na ɗin damairuji ton, na ɗi no arata. Si tawi ko mukhatab, mukhatab, damiru on ko wujuban. Si min ni qum, ani damiru on ko anta. Qum anta. On anta o addata, o feeñata ko fes. Ɗon ko yani istitaruhu wujuban. No waɗɗi suuɗugol mo. Ko min tan qum. Min ta qum ya Muhammad. Qum anta. Si min ni qumu, damir mustatir on ɗon ko antum. Ɗon kadi ko wujuban. Qumna. Hara ko rewɓe on ɗa wiide imme. Mana ko mukhatab. Woni ko gorko gooto, ko debbo gooto, ko worɓe ɗiɗo, ko rewɓe ɗiɗo, ko worɓe buy, ko rewɓe buy. Tawi tun ko mukhatab, ɗon istitaru suuɗugol damiru on no waɗɗi na yo feññine few. Si tawi ko mo ala ɗon, qama. Qamat. Ɗon ɗon, si qama, ɗon ko damiru, Taqdiruhu huwa, qama huwa. Ɗon ya waawi feññinde, ɗa waawi suuɗude. Ko ɗum jawazan. Yawi qama huwa. Hara Sibawayhi munaaki. Qama huwa. Qamat hiya. Ɗon woni hakkunde wujuban e jawazan. Mashi? Tayyib.